وجنجن دوم تجري تجويد القرآن الكريم وجنجن دوم كيوري الهالي رسمة هو ودن دوم إجازة القرآن الكريم كان كو شيخ عمر الفوتي وان كو ألفا أحمد وان ألفا أحمد كان يجي يوم ما إبابة وان هيتشمو دو بسبو نكمنا ألفا هاشم المدني رضي الله تعالى عنه هالير إيه دفتر رود الشمائل أهل الحقيقة في التعريف بأكابر أهل الطريقة دفتر ندي ودن كو أحمد بن محمد علي الشنقيطي كون سيدنا ألفا هاشم وديهن إلحاق ko heewi e besngu Alhaji Umar e ko heewi e besngu Fuutankoobe e ko heewi e tijjaniyankoobe diwano ene jaa hen do are tarjama bammako ceru muntaga addi halakaatu Jahir wa Durar wonde o jinnaaro makko en hecci Cheikh Umar duubi sappo yeey on Alpha Ahmad on Cheikh Umar njidi yumma e baba kanko on jinnaaro mudum Sayyidna Alpha Hashim El Madani kanko on jinnaaro mudum tijjani Alpha Ahmad lomtiiɗo Cheikh Umar caggal Cheikh Umar radiallahu taala anhu joƴƴini fetel muɗum e degembere tijjani continu machallah ene woni jihaadi ceeru mum taga Ahmad ne haala e sifaji tijjani to fodde duuɓi nayyi tijjani radiallahu taala anhu juulani so wona juuluɗalngal fodde duuɓi nayyi woni koye golowole caggal Cheikh Umar radiallahu taala anhu o jaggani Seydi Alpha Umar bun ceerno Bayla o waɗan ɗum sahar woni o yoftani ɗum o waɗi sahar warande bamba ko cewndiɗo Cheikh Umar radiallahu taala anhu o waɗani Fuutankoɓe o waɗani dennangal mawɓe kono Alhaji Umar higginoɓe jihad taw ene maayi juuɗe añɓe ɓe o waɗani ɗumen tigi rigui joftigo yoftaniɓe kamɓe kala on tijjal Alpha Ahmad woni bammakko ko Alpha Ahmad mo kalɗen ɗo joni o Alpha Hashim El Madani mo ganduɗa kanko wonno mufti alal madahibel arbaa e jamanu makko to madinatu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ko oɗo gorko Alpha Ahmad jibinimo te Alpha Ahmad e Cheikh Umar jiidi umma e baba kanko Alpha Ahmad sen kaalimo wayno en kaali tigi rigui Ali ibnu Saidin canki tijarata wayno en kaali tigi rigui Siré wayno en kaali tigi rigui Ibrahima wayno en kaali Fatima mo ganduɗa kanko woni afo galle mabɓe macha Allah mo ceerno Basa Moro lamin joguinowo wayno en kaali Ummu Kala wayno en kaali Hafsatu wayno en kaali Salamata wayno en kaali kamɓe foof ni o en kaalino ɗum e darsumen ɓennuɗɗi en mbino Cheikh Umar radiallahu taala anhu wonko Allah waɗanimo ko mawni ko adi omo jibine te ɗum tindinata wonde ko won jibinteɗo mawɗo ena ara e leydi he en jopinomi hen alhaali almam Abdoul Kadir Kane radiallahu taala anhu e ceerno Souleymane Baal tasis dawla men mbaɗi e Fuuta o e saabu Fuuta wonino e ñalawmaji e jammaji niɓɓere ñalawmaji Fuuta koko niɓɓitno ñalawmaji Fuuta e jammaji Fuuta fof koko niɓɓinno ha Allah addi ceerno Souleymane Rachid Baal e almam Abdoul Kadir Kane e nandu Saïd en ko nande tafsir ɓoggel en ko nande ceerno Bayla Pérédio en ko nande imam Abdoul Kadir Kane ko nande ceerno men ceerno Abdoul Karim Diawanɗo en ko nande imam Boubacar Kane en ɓe daari machallah haɓe guitti nidam toñannoɗo gonnoɗo ɗono uñilamo deniyankoɓe te ɗum koko adi Cheikh Umar ne yiya aduna duuɓi nogas ɗum waɗi ko 1776 Cheikh Umar yi aduna ko 1795 walla 1796 walla 1797 walla 1798 te ɗum ɗo cikkata mataw ɓe gaari ko tintinde yimɓe won waliyo Allah ne jibine Allah jaɓata mukku o foofa e weeyo toñangue Allah jaɓata mukku o foofa e weeyongo kisal ala Allah jaɓata mukku o foofa e weeyongo ganduɗa l'islam saraki hen saaki hen ɗum Allah laɓɓini leydi ndi ko adi Cheikh Umar ne jibine Allah waɗi ɗum e nelaɗalah sallallahu alayhi wa sallam sa yi to alam tara kefe ma yi ɗum alam tara kefe faala rabbuka bi ashabil fiili alam yajal kaydahum fi tadlilin nde Abraha al Habashi ummiye men ɓisso makko ne juuti o ari pour helde suudu kaaba Allah tellini makko ko wiyete tayran ababila ene ndondi kaaƴe ɗe gummi to jeygol newe sijjil jani e konu makko mbari konu makko mbardimo hen ɗum tagui Allah jaɓani toñangue ko adi nelaɗalah sallallahu alayhi wa sallam ne jibine nonne kadi Allah jaɓani toñangue ko adi waliyo Allah moƴƴo woni Seydi Alhaji Umar ibnu Saïd ngel Fuuti radiallahu taala anhu ene yiya aduna ɗum ɗo ko ƴiri ha satuji kewɗi ko adi ceerno Cheikh Umarul Fuuti ene yiya aduna en kaalino ñande ceerno radiallahu taala anhu yi aduna nde waliyo Allah mawɗo ene wiye Seydina Cheikh Mukhtar al Kunti radiallahu taala anhu ko waliyo Allah Kadiri Yanke mawɗo daɗɗo e wilaya daɗɗo e gandal zahir e batin o juunni sujud makko battindiɗo e juural makko subaka ceero mum taga Ahmad addi ɗum to Jahir wa Durar fi sirati Cheikh El Hadji Umar o wi kamo ceero mum taga Ahmad o fil jawahiri wa durar anna al arifa billahi taala
الشيخ مختار الكنتي رضي الله تعالى عنه أطال سجوده في صلاة الصبح في اليوم الذي ولد فيه الشيخ رضي الله تعالى عنه. فلما فرغ من صلاته سأله أصحابه ما سبب ذلك، فقال لهم: سمعت هاتفا ربانيا يقول قد ولد ولي في هذه الليلة من بلاد السودان، فكل أرض دخل فيها يسير أهل تلك الأرض تحت طاعته بإذن الله تعالى. فتضرعت إلى الله تبارك وتعالى ألا يدخل أرضنا، فاستجاب الله لي. شير منتقى أحمد وي ولي ألا نوي سيد الشيخ مختار الكنتي ñari ciiru men cheikh umar yi aduna do halwar do o juutni sujud makko cakke tiido e juural makko subaka ndo haljirinde